bandiraɓe sehlaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko talata balɗe nogas e jeego e lewru dujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego roɓindo moon jaydeji dey artin kam to gande on ko ɗi piriɗi pirtiɗi cariɗi cakti e ndeɗo ñalande ko ɓuuri ko heew e jaydeji ɗi hande ɗi dawi ko e kewi ko e laamu he ha taki jayde leve wi ko après le départ de Sonko, Ahmadou Al-Aminou Lo, nouveau premier ministre hinawayno Ahmadou Al-Aminou Lo de kam tigi jodi hande jodde nde Ousmane Sonko jodino wonde keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal kam on mo ganduɗa ka woni Ahmadou Al-Aminou Lo noon wi hombo andi liggey o mbo weeɗa hombo andi liggey o mbo totta e si noon ma watmbo ni no ɗum hanirta ni ɗum noon hina wayno caggal de Bassirou Diomaye Diakhar Faye itti Ousmane Sonko e ngal ɗon joɗorgal de ko Ahmadou Al-Aminou Lo hande kam woni keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal SDN ma nomination est un sacerdoce hina wayno de kala ko mbeɗami e liggey mami daro hen no hanirta ni e wiide jayde l'éveil non tigi jayde le soleil artiri hen saabu windi ko Ahmadou Al-Aminou Mohamed Lo nommé premier ministre kam on Ahmadou Al-Aminou Mohamed Lo de kam tigi weeɗa lofol kosgal gam heynade jagorɓe lesdi Sénégal non tigi jayde windiri ɗum un économiste à la primature hina wayno noon kam on mo ngalaɗa kam woni hande keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal de gandal mum ha ngal fayi e ɗum ko yowati e faggudu e si noon e dañal e ɓamtare noon tigi jayde windiri ɗum jayde ɓesdi hen le si devant ministre auprès du président de la République chargé du suivi du pilotage et de l'évaluation de l'agenda national de transformation Sénégal 2050 est un spécialiste reconnu des questions monétaires ina wayno o mo ngalaɗa de hobo wondo e ɗowdi président de la République woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye joɗino hedde mum hombo liggo liggey mo ganduɗa hombo yowati e eɓɓo abbigo hitande ujunnaji ɗiɗi e capanɗe joyyi de woni agenda national 2050 kam de on hombo andi ko fayi e koppareje tigui tigui noon jayde windiri ɗum saabu wot e banque mawɗo biyeteɗo BCEAO mbo wondo e wiide jayde le soleil jayde ɓesdi hen la composition du nouveau gouvernement est attendue dans les prochaines heures hina wayno de ɓoyata e waktuji rek keddi kam on mo ganduɗa ka woni Mouhamadou El Aminou Lo de kam ne suɓoɓe ɓe ganduɗa kam ɓe liggotta woni jagorɓe ɓe ganduɗa de kamen woni ministre uji ɗi suɓotode gam liggota e heɓe e faanude lesdi Sénégal yesso e wiide jayde le soleil jayde l'observateur l'Obs kam ɓuur en andin hombo woni o mo ganduɗa ka woni Al Aminou Lo saabu windi ko nouveau premier ministre la face secrète d'Al Aminou Lo ina wayno de jayde de windi ko o mo ganduɗa ka woni hande keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal de ombo rewno e lawol jutgol e si noon tigui tigui lawol laɓgol ha yetti ɗo ɗo yetti hande kam de jayde wi ko hombo janggi e école biyeteɗo Britannique militaire e si noon hatta de dañi kayitaji mum de e banque mawɗo liggotono ɗo e nder Sénégal ɗum noon jayde windi ko je serai un premier ministre fidèle et loyal aux institutions du président de la République kam noon de tigui tigui weeɗangol ɗon lofol kosgal woni heynade jagorɓe lesdi Sénégal wiide kam kala ɗo wiya yo ƴeew ɗon ƴeewata kala ɗo wiya yo hippu guite mum ma hippu hen guite mum kala ɗo jorɓa toon abboto kala ɗo joɗɗina ɗon joɗoto isi noon hollirde tigui kam kala ko laamu sohli ɗum tigui waɗata e wiide jayde l'observateur l'Obs jayde le parlement de kam arti ko e o keyninoɗo ɗo jagorɓe lesdi Sénégal inde mum Ousmane Sonko kam de jayde windi ko assemblée nationale ce mardi Sonko au perchoir hina wayno de hande e talata hede toon to suudu sarɗiji woni assemblée nationale de hina wayno Sonko ma rupto toon de hina wayno ma joɗo e joɗorgal ɓurgal tow noon tigui jayde windiri ɗum jayde de ɓesdi hen ko un week-end entre démission d'El Malick Ndiaye à la présidence de l'Assemblée nationale, la réintégration du député Ousmane Sonko et la plénière sur toutes les lèvres hina wayno de e o aset e alet ko heewi teskama de e toon to suudu sarɗiji woni assemblée nationale hina wayno o mo ganduɗa kam heydino gonɗol wuuro woni assemblée nationale inde mum ko El Malick Ndiaye kam de kam ne humti lofol ngol humanano gam wonde keyniɗo gonɗol wuuro woni waɗi démissionné e si noon hande kala ko yimɓeɓe layata e koɓe miijoto hina hen jilla e o mo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko no arti
artirta toon to suudu sarɗiji wona député ha hantina ɗum fotata ɗon saabu noon hina wawi ma won hande président de l'Assemblée nationale tawi ruptima toon to Assemblée nationale e wiide Jayndé le parlement. Jayndé las kam de wi ko ceeral Bassirou Diomaye Diakhar Faye e Ousmane Sonko de ko heewi ɗum siwtenirta saabu Jayndé windi ko un remake de 1962 e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeego e joyi woni 1962 de wot ko kewno ko nandi e ko kewi ko hande hakkunde Léopold Sédar Senghor e Mamadou Dia noon tigui Jayndé windir ɗum démission de El Malick Ndiaye de l'Assemblée, installation de Sonko au perchoir, branle-bas de combat des forces vives de la nation hino wayno de e nden ɗon hitande nde guinnuɗen joni woni 1962 de ko noon tigui ɗum yaruno hakkunde o magalaɗa kam woni Léopold Sédar Senghor e Mamadou Dia. Hande Ousmane Sonko si immima e ko wiyete ko exécutif woni hedde laamu hedde hoorejo lesdi Sénégal de yaha Assemblée nationale hanti noon ɓe kuccodira hanti e caɗele ɗum nandata e wiide Jayndé las Jayndé ɓesdi hen ko Aïssata Tall Sall. L'installation de Sonko est un coup d'état hina wayno kam noon mo ganduɗa ka woni Aïssata Tall Sall jillaɗo e lande politique gonɗo e opposition de wi ko siko tawi Ousmane Sonko de artirama toon to suudu sarɗiji woni Assemblée nationale de ko ɗum coup d'état hina wayno ko doole tigui addi e wiide Jayndé las. Jayndé l'évidence wi ko dille mawɗe mbaɗi e laamu e nder ndeɗo yontere nde jaltuɗen noon tigui Jayndé windir ɗum limosage, démission, nomination, chamboulement au sommet de l'état hina waɗi ɓe ganduɗa de kamen kam ɓe ndiwa woɗɓe ɓe ɓe ganduɗa heeɓe e nder laamu hede e nder ligguey mboɓe mbaɗatano kamen kam ɓe mbi ɓe gaccini ko e mumen de wonno Ousmane Sonko riwama e sinon woɗɓe ganduɗa tigui tigui ɓe kumanama lofol kosgal gam heynade guure noon tigui Jayndé nde windir ɗum chamboulement au sommet de l'état. Chamboulement noon kam ɗum woni ko irtedirde e dillinde ko heewi ko ganduɗa de e nder laamu ɗum waɗa noon tigui Jayndé nde ɓesdiri hen Sonko quitte la primature et est pressenti comme président de l'Assemblée nationale. Kam on mo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko de immima e wonde hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal e sinon ina yakorade ma won keyniɗo Assemblée nationale woni président de l'Assemblée nationale El Malick cède son fauteuil à son président hino wayno Jayndé évidence ɓesdi hen ko El Malick de weeɗi joɗorde nde o magalaɗa kam woni Ousmane Sonko e wiide Jayndé l'évidence. Jayndé l'indépendant windi ko supposé compte bancaire de plus de 130 milliards attribués à Cheikh Diba Ecobank démontre les affabulations hino wayno de Jayndé l'indépendant wi ko koppareje kewɗe biyaɗe heɗe jiita toon to Ecobank taw noon Cheikh Diba jiiɗe de Jayndé ɓesdi hen ko Ecobank on ɗon banque de wi ko ɗum wona gonga hande ɗum wona gonga janggo ɗen koppareje noon heɗe tolni e temedere e capanɗe 3 milliards uji ɗi ganduɗa woni 130 milliards tawa noon wiya ko Cheikh Diba jiiɗe e si noon banque o kam yeddi ha laaɓi tos wi ɗum kam ɗum wona gonga hande ɗum wona gonga janggo. Jayndé nde ɓesdi hen il circule sur les réseaux sociaux un document portant le logo de Ecobank est présenté comme un relevé bancaire ainsi que de commentaires associés à ce document hina wayno de e nder kaɓirɗe kese he ko wiyete internet e réseaux sociaux ji de wot ɗerewol ngol ganduɗa de hongol hen hollira tawa noon hina wayno ko Ecobank ngol immi hina hollire koppareje ɗe ganduɗa de wiya ko Cheikh Diba jiiɗe ɗum noon hewɓe heeɓe hen laya ko ganduɗa ɗum wona gonga ɗum wona ko nunɗi e wiide Jayndé l'indépendant. Gasnirten ko coftal ɓalli saabu Jayndé record windi ko mondial 2026 début du regroupement à Thiès hina wayno de e heɓanade desewal aduna hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego woni coupe du monde baɗatɗo hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego de baroɗo équipe Sénégal de tambali fottit ngam ɓe elto toon to kees noon ɓe pottiti hina wayno jeetato e mumen kamen kam ɓe gari ha taki Jayndé windi ko 8 lions présents au premier galop hina wayno de ko ɓen ɗon jeetato kamen tigui gari réception du drapeau national ce mardi départ pour les stades demain mercredi hina wayno de hande ɓe keɓata ko wiyete ko drapeau woni ko hollirta ko gendi men hande e talata tigui ɓe keɓata ɗum kamen ɓen wonɓe équipe Sénégal jahatɗo toon to lesɗele denduɗe woni États-Unis e Canada e wiide Jayndé le record. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko Jayndeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottidiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.